tosakiraɓe komi wolwawi mi tammi on andi ɗum kuugal pe trompe pe trompe komi wolwawi mi andi on paami dede komi nufotoɓe dede ko giɗo meso am ɗo mi warani on vidéo mi holli on dede no ɗum warata retrait on gi min gaɗi retrait plus de 493 dollars min gaɗi retrait min mbi on bo min tammi sa jagode am france ifa min tammi waɗangon vidéo ma min kolla on dede no ɗum warata retrait gam duɓɓe nder moɗon on giya waɗugo retrait ha nder pe trompe ɗum hunde on sande min matini on bo ɗum hunde hoynde dalila mai ɗum waɗi retrait nda ceede man banta giɗon yeso moɗon ɗum ceede france fa combien borte mer tati 100000 200000 300000 borte mer tati min gadi rete dede ceede ɗe ɗe giɗo mi holli on ha nder compte amin ni de min kolli on min keɓi ɓura nder balɗe ɗiɗi min keɓi dede bonus d' indication bonus bine ko nandi ɓe majum bonus 3 étoiles ɗe kawri ɗo ni ko watta plus de 493 dollars min gadi rete maje daɗɗe ɗo to mi jogi france fa mi wi on mi yaha mi waɗi rete maje mi yaha mi jaɓade cash heɓa mi holla on dalila mai ɗo mi jaɓide cash daɗɗe mi holli on heɓa kewo on confirma mi tammi on pami sakiraɓe gam mai ɗo mi waɗa vidéo ɗo gam hollugo on min ɗo heɓa ceede ko hunde feere mi waɗu on gam heɓa mi holla on dede ɓen yiyanɓe dede waɗugo retrait ha nder pei trompe banta ɗum hunde sande to mi wati ceede am lawol ngol mi tokkata mi waɗa retrait maji mi itta dede garta français fa ha nder jibam dat ɗum mi waɗi retrait combien 300000 heɓa mi holla on tan gam mai ɗo nangam miɗum waɗugo retrait mai ndigga mi yeccata nder compte am ɓuraniyam amma nde on ɗo jama ɗo dalila mai ɗon waɗi retrait 300000 gam jistake heɓa ha mi holla on gam mai ɗo an marɗo haji nastugo nder pei trompe ma bo mi wiya an marɗo haji heɓugo ceede aɗo jama dede no ɗum warata rete no ɗum warata rete hedde a wi a waɗa nder retrait ɗo si a nata nder pei trompe man a waɗa ceede maɗa ɗe gaddanma bénéfice maɗa hedde a waɗa retrait maɗa amma aɗo dari sara lawol aɗo critique ɓe zambo to ceede yimɓe ma bo a wi a watta risque gam mayɗo banta mi wino on to a wi a watta risque allah wenani waɗugo risque to allah wenanma risquego gam mai minon kam min gaɗi risque man min gaɗi ceede amin e pei trompe bo alhamdulillah daɗe ɗeɗon gaddana min dede ribaji amin min ɗo gaɗa retrait amin kala nde min mari haaje fo on jarama.